assalamu alaikum bandiraɓe amma sehilaɓe amma fulɓe fulɗaɓe barke ɗum ɗo sayi ɓe mbaɗa ko yetede ngol yesso e oɗo guiɗo moƴƴe gonɗo bandiraɓe mon ñadirde jawdani mi ari hannde ɗo e studio ngam yewtide e bandiraɓe am pour mbawen hawrude mbawen jaggodirde batte ceeral moƴƴani donc enen innoto jangguen jangginen ko ɗum woni ko wallata en nafodiren kawren woppen ceeral e oɗo ko guiɗo moƴƴe mon no bandirakel mon kala waktu e kala saha ɗum noon mi salmini nenam mi salmini babam ha toon e woni kala ɓe ginnaɗa woni mi salmini ɗum juurima ɗum ɓuriɓe ha tenki e fansi jawɗani yimɓe jawɗani fof mi salmini ɗum juurima mi yettiɗo nenam mi yettiɗo babam so tawi hannde darimi ɗo e barke nenam e barke babam wassalam ɗon ko salminde tan leñol ngol e weltare hannde e arde ɗo studio e ngam haalden ko fati e pular ko ɓamtata pularu ɗum noon calminama on juurama on yettama